Nde fenaande, mi naata allo. Iɗa anndi hari langi min nima no woodi, iɗa duwa yaade ka bitiki, udduya bitiki, no woodi kam duwa yaade, reni. Ka bitiki kan yehi ɗon. Ka min foti yaade ɗon hannde. Taɓo koto. Minen ko jom bitiki en. Ene fof no fodde, jooni noon anndi mbuɗɗin ko min ɓe waɗi keesuye. Kay en fof ko min jogii. Anndi noon hari ko en mbuɗɗin fof mottidire toon. Min ndaara ko min waɗa. Jooni noon mbuɗɗin mi waɗi ɗi ɗo, mi yehi lootagol mi arti mi tawaali ga mbuɗɗin. O naɓi ɗi? Min mi anndaa ko moye mon naɓi ɗi, kono ko goɗɗo e mon. Ah, koto, ta tooñen fii Allah. Ɗin mbuuɗi, mi anndi honto o naɓi ɗi. Ɗin ko kanko ƴetti ɗi, parce que mi yii mo ɗo, himo hawja ɗo nanen. Ha? Anndi gorko mo jokkondiri on. Gorko honno? Gorko. Anndi abala, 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 abala. Anndi abala, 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 abala. Ko woni koto? Abala, ngani bala. Eh, koto. Anndi on e ɓila wiide suufa, hiɗa gerde ɗo men, hiɗa ani mo ka. Mi wala nde fenaande. Koto si yii in tawaali mo toon, naɓan police, waɗan kala ko faala o, ko min fena ma. Abbo mi haalna ma huunde wootere. Koto, miɗo anndi. No laaɓa ma mo toon? No laaɓani lan pos. Si tawi e yehi tawaali mo toon. Ko naɓan police. Mi sokoyte de. Soko en koto. Mi anndi ɗum. No de samari. Na wiyeɗa anndi? Eh, ari. Mahi. Nande re. Mode. Jooni e hino ɗo jam appartement o inni ko ma mi yalta ga. Hino mi alaa mbuuɗi. Jooni o jiwo ari luwani nan ɗo, min jooni mi alaa ko mi yoɓa. Na wona jena e problème ji. Misi ko ni, hare ko sitta min, sitta min seedi hare. Ala, ko moni? Mariatou? Bébé, ça va? Aw, ga nan ko danki ga. Bébé, ça va? Ça va, alhamdulillah. Nda jam, ah? Jam. Yon nan kale goto ga. He, no wayri, he, no wayri mini, was tawi ko duuɓi wayrindirɗen. He, ani kono mama no tirde, jam appartement o. O oɗo kan no fiddi de, hande no dila jemma. Kay la wali tay mo dan yori golle. Min joni habba habibi mi noddita e mo. Joni no bimbi subaka o arani mi ɗo. Ko nodduɗa lan allan ka nder marché. Min e habbo lan, si mi arri, mi arda e mbuɗɗi. Bébé, sa walla an ɗo haray mi aani tigi tigi on. Kanko ko mari ko mi yewti kon. Heccanki, hanki, heccanki mi yewtuno. So hecci kadi hanki jemma o noddi lan, tawi mo dan wali. Tawi wawata mo haala, min mo habba hande. Ko Allah walla lan ko ɓay ko debbo. Joni min fi ɗum ɗo aani nan joni. Joni kono mi gertoto ɗum. Sa mi abdi. Eh, kan yaddoɗa. Bébé, na hiɗuma bébé. Wallahi, gay, no wuli, no wuli moƴƴa, no mi ɗumani tun, no mi yori marché, no. Ɗiɗo fof ko min tun jeyi. Ko an yoɓa mo ha pari. Heddi ni ƴetta ndaara e balɗe ɗon sodira coñci, heddi. He, ɗum waɗi min siɗa weelami. A yettu mi heɓanuma, mi soode tan. Est-ce que eɗa anndi ɗum? Ɗum anndi ɗum. Min ko hoore leydi ɗo, min ko an tun mi ɓuri yiɗde. Min noon falaka libre ɗo, puisque Accu waɗen seeɗa si yaha. Woodi am heccu mo yelo tagol. Accu ɗum an noon, parce que min, mi wayri ɗum annaade. Mi faala yewde, puisque mara e kekede, puisque hande moodi am ɓe barrini o, o ɗo, yawoyta. Ɗo ha kekiɗe. O yawoyta, no mi gayniri defugol. Bébé, akadi, accu ɗum an ɗen, bébé. No yawiri ɗo, no, ala sara tun mi. Nda, ay ko jaɓɓe an ɗo. Ɗum an, ɗum an ni ko mi wata. Nda nandi kono habbo tan mi yaha, puisque Accu akadi, bébé, walla, walla. Fala ko ni. Banni. Ko banni. Habbo taw, ko to, habbo. Banni. Ah, mi wolane mo. Eh? No, habbo. Banni. Mi wolane mo, ga. Habila mi genda. Habbo. Fialla. Habila mi genda yo. Habbo ko to. Ta worumo ɗo, fialla. Ta worumo. Mi wolane no, ga. Aɗa yiɗi ɓuri, abra. Ko to habbo. No. No habbo. Mi wolane no. A wujjinila, a fennila. Ala ka waɗa lan ton. Habbo lan mi gay makko. Eh, ko to, ey. No, no, ko to. Ko to, fi Allah, fi Allah. Fi Allah. Allah mo habbo. Habbo lan mi gayda yo. Habbo lan mi gayda yo. Accu, fi Allah, accu, accu ko to. Accu. Accu. Eh, accu. Tawa ɗum, min si mi yewti problème o e réglé mo. Problème o mbaɗe mo réglé. Accu ɗum. Kono mi wolani ma. Kono mi wolani ma. Min, parce que minan andi wona min ka. Minan andi wona min. Ko waɗi? Accu ɗum, si yewti ko galle joni, en nodda e bappa, en réglé problème o ko galle ton. En réglé problème o ko galle ton. En réglé mo ko galle, immo yahin. Immo yahin koto o. Immo yehin, si yewti ko galle joni e réglé ton problème o. O ɗo. O ala ko waɗa ton suudu am. Ii, o, no woodi ko waɗa. Ala ko waɗa ton. Ɓay, ko ɓeygu ma. Hari. Ha joni. Hari. Ha joni. Parce que a wata moto alani ni tun. A yewti dal taw. Eyi, ɗum watta. Mi faala ya yewti ala, kala ko wona ma ka suudu, yaltina lan ɗo. Aɗa tawa ɗum. Haray noddi bappa. Anani, nodda on mo. Bappa. Ala mo mi nodda ɗum. Oh, bappa ko to. Ko ima wolani. Kono waɗi, mi wolane no. Ngari. O. O ala ko mangani mo ka suudu. Ala ko mangani mo ka suudu. Sina ko watta ko ƴettugol mbuɗi ɗi mi halfina susu. Ɗi mi halfina ka association amen, ƴetta ɗi adda finance. O ɗusuɗo noon, no ine kanko ɗo anndi ɗo. Min hay tan jangi ɗo, no ki foti no ɗumanni. Ko bilki noon ɗi ñallay gollude. Nde ko mone golle ko homo ƴetta yaltina on. Hande ko waɗi ko wujjugol lam. Adda jonna ndu sukaaru ndu nanda no ɗum wiyete manda ko hon. Kono so alsino lam gay. Koto, koto.